Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinandon ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal joni palɗen koye jandeji ɗi. Talata sappo e jeegom lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadane e jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jande quotidien le quotidien hono jirɗon no mbaɗiri e gartidi e natal maɓɓe kam musidɓe jentenkoɓe ɓe garti koye on ɗon passation de service hakkude ɗen ɗon jaagoɗe ganduɗa kay jalti eɗen ɗon jaagoɗe e kese e toɗɗaɗe kamɓe noon ɓe garti e mo ganduɗa kam woni Bamba Cissé mo ganduɗa kay lomtima omo ganduɗa kañum woni général Jean-Baptiste Tine toon to ministère de l'intérieur kono ne kadi ɓe garti e natgol omo ganduɗa kañum woni Déthié Fall mo ganduɗa kay ko kam woni e jaagoɗo kalfinaɗo yaha garawo ɗum ɗon ni tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetede jayde quotidien le quotidien kono ɗum ko ɓe garti e omo ganduɗa ko kam woni Mouhamadou Mansour Faye mo ganduɗa kay hettama e ñalawma hanki o ko yewti audition makko e jayde nde arti hen ɓe kolliti on ɗon audition o woni tan duumima ko ina tolni e waktuji tati hono no musidɓe men e jandiyankoɓe mbaɗiri e gardidi natal mum ɓe gartini kadi e ngabbugol hono ɗen ɗon maaje toon to banggue rewo leydi ndi ɓe gartino ɗino kulhuli jogade saabu ɗum hollirde wonde kay ɓe ganduɗa kañumen goni manantali hablude wonde kay udditi e ɗin ɗon barrage uji jayde nde arti hen jayde enquête quotidien kañumne arti ko e alhaali e diƴƴe toon to Touba inondation nokkuji ganduɗa kay nena goni e ndiyam holno jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum toon to Touba oɗo saaha joni ko kulhuli e tigui rigui woni toon wonande kay wonande ɓesgude ɗi caggal nde ɓe goni e ɗen ɗon diƴƴe woni tan ɗum ɗon wammeji ganduɗa kay ko inondation wala ɗum ko musidɓe men janiyankoɓe garti e on ɗon audition mo ganduɗa kay Mansour Faye kañumne waɗama ɗum audité e ñalawma hanki o hono no jayde nde waɗiri ɓe gartini kadi e on ɗon passation de service mo ganduɗa kay waɗi hakkude ɗen ɗon jagorɗe ɗiɗi jagorɗo mo ganduɗa kam woni jaltuɗo o kamɓe on ɗon jagorɗo kesso natɗo toon to ministère de l'intérieur hono no jayde nde waɗiri e gardidi natal muɗum e jayde Les Échos kañum arti ko e kalnon haala ko ganduɗa kay ko yewiti mo ganduɗa kañum woni Mansour Faye ɓe kolliti toon wonde kay kanko Mansour Faye caggal on ɗon audition mo ganduɗa kay o waɗama ɗum kanko Mansour Faye ene woni tan noon o yeddi ɗin ɗon tumamuji o addi kadi ko wiyete ko preuve aji ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ɓe kolliti noon wonde kay on ɗon audition men duumima ko ina tolni e waktuji tati hono no musidɓe men jandiyankoɓe mbaɗiri e gardidi e natal mumen jayde l'observateur ko hen arti on ɗon audition mo ganduɗa kay kanko Mouhamadou Mansour Faye mo ganduɗa kay on ɗon o cour kañum waɗimo auditionné e kollitino wonde kay kanko Mouhamadou Mansour Faye o addi argument ji ko yewiti e on ɗon fannu yesso ñawowo o hono no jayde nde waɗiri ɓe gartini kadi e mo ganduɗa kañum woni Déthié Fall mo ganduɗa kay ko jaagoɗo kesso kañum ƴettude golle e ñalawma hanki o hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum ko ɗum ko konngudi omo ganduɗa kañum woni Saydou Gueye ine tawe e jayde he ɗin ɗon konngudi ganduɗa o suuti ɗum fannu ɗum e laamu leydi Sénégal point actu ko hen arti ɓe mbitan nde ko Bamba Cissé ɓe mbitan nde ko maître Bamba Cissé ko kañum kay oɗo saaha joni won ko fadi ɗum ko heewi taw ko golle kewɗe ganduɗa kay ko yewiti e yuɓɓitingol woni tan insécurité mo ganduɗa kay ene tawa ene wona e nokkuji ɗi walla ni insécurité mo ganduɗa kay enene e nder leydi ndi hani e waylude e jikkuji ɓesgude ɗi ɗum kala ene ɗum kala woni jeeya e ko fadimo kanko mo ganduɗa kañum woni maître Bamba Cissé kono ɗum ko ɓe gartini kadi omo ganduɗa kañum woni e Déthié Fall mo ganduɗa kay kañum nene oɗo saaha joni e golle kewɗe ene faddi ɗum ko yewti e juɓɓitingol walla mbiyen ummitingol ɗin ɗon chantier ɗi ganduɗa kay koko darino ɗum ine tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetede jayde point actu jayde L'As quotidien kañum arti ko e on ɗon passation de service mo ganduɗa kay waɗi hanki toon to ministère de l'intérieur ɓe mbitan nde ko omo ganduɗa ko kam woni ministre kesso o woni Bamba Cissé kañum ƴetti golle e ñalawma hanki o kono ɗum kono ɓe garti e konngudi mo ganduɗa kay ko kam woni Jean-Baptiste Tine mo ganduɗa kay holliri e weltare
weltare muɗum caggal nde rewi toon e ngal ɗon jagorgal ko waɗa ɗum ko kam musidɓe jahandiyankoɓe ɓe garti alhaali Lat Diop mo ganduɗa kay e nana e suudu ɗum mbi kay ko joni wona hitande ko ganduɗa kay omo ganduɗa kañum woni Lat Diop nana e nder suudu uddubirdu ko litti noon wonde kay ɗum bo elle ɗum nandi ko wiyete ko règlement de compte hono no jayde nde waɗiri e gardidi e nattal muɗum jayde direct news kañum arti ko toon to Touba e karti noon e ɗinɗon inondation ngaji ganduɗa kay nde teska toon to wuro teddungo ngo Touba ɓe kolliti wonande oɗo saaha joni Touba woni ko e nder ndiyameje ɓe mbi noon ɓe woni tan noon ɓe ganduɗa kañumen goni population walla men ɓesguli ɗi koko jejjita ni walla koko gaccida e koye mumen hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde nde ɓe garti ɓe mbitan nde ko pourquoi pas un plan Orsec à Touba holko saabi wawa waɗe toon ko wiyete ko on ɗon plan Orsec toon to Touba ɗum noon ko lamdal ngol ganduɗa kay hono musidɓe men jahandiyankoɓe ɓe jayde ganduɗa ko kam woni e jayde direct news waɗi ɗum e gardidi natal muɗum jayde gendiri nde Le Soleil kañumne ko hen arti e ɗen ɗon diƴƴe ɗe ganduɗa kay ene teska oɗo saaha joni walla ɗin ɗon kulhuɗe ganduɗa kay ene joga ko yewiti e ɗen ɗon diƴƴe ɓe ko litti tan wonande kay barrage Manantali ko kañum kay habri wonande kay udditi ɗin ɗon venuji muɗum ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha joni ko kulhuli woni ko wonani yoga e ɓesguli ɗi ha tengti toon e hoɗirɓe toon to banggue rew leydi ndi e caggal ɗin ɗon wameji ɗi ganduɗa kay mbaɗino e hitande e yawtude honno jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde rewmi e quotidien kañum arti ko on ɗon ɓe mbitande ko caggal on ɗon remaniement ministériel ɓe ganduɗa kañum gon jagoɗe kese ɗe kañumen kay ƴetti golle omo ganduɗa kam woni e Jean Baptiste Tine kañum totiri ɗin ɗon lengueji fawde omo ganduɗa kañum woni maître Bamba Cissé hono no jayde nde waɗiri ko litti noon wonande kay on ɗon passation de service waɗi e ñalawma hanki o hakkude ɗen ɗon jagorɗe ɗiɗi hono jirɗon ni kanko on ɗon jagorɗo mo ganduɗa kay ko woni Jean Baptiste Tine omo jotti e hono makko omo ganduɗa ko kam woni e jagorɗo biyeteɗo maître Bamba Cissé hono no jayde nde waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde Walf Quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko Jean Baptiste Tine mo ganduɗa kay ko gonnoɗo ete jagorɗo kalfinade gueɗe nder nderiji e kam e nden kay kisal ɓesguli ɗi kañum kay tottiri lengueji ɗi omo ganduɗa kañum woni e maître Bamba Cissé ko ɗum jeeyi sababu kamɓe musidɓe jahandiyankoɓe ko liddi kay wonande kay kanko mo ganduɗa kanko woni Jean Baptiste Tine o holliri e weltare makko ko yewiti e on ɗon fannu caggal nde o rewi e ngal ɗon jagorgal tammingal ko yewiti e nden ka e kisal leydi ɗi kono ɗum ko ɓe garti omo ganduɗa kañum woni Déthié Fall kamnen e jagorɗo kesso toɗɗaɗo ko yewiti e fannu infrastructure woni mahanteriji e nder leydi ndi jayde coftal ɓalli nde jayde point actu sport kamɓe ɓe garti ko yewiti ko ganduɗa kañum woni Jeux olympiques de la jeunesse mo ganduɗa kay ni jogori wadde ɗo e nder leydi Sénégal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ɓe ko littino wonde kay ko nokkuji jeetati goni ko cuɓa ngam ɗi mbawa wadde abrité hono on ɗon compétition mo ganduɗa kay ene jogori wadde ɗo e nder leydi Sénégal jayde la tribune jayde tribune sport kamɓe ɓe garti ko e ligue des champions européen ɓe mbitande ko caggal hande ma ligue des champions o fuɗɗito ɓe garti noon e ɗin ɗon matchuji ɗi ganduɗa kay ina patta e ñalawma hande o hani e ɗin ɗon gay kokkoli ɗi ganduɗa kay ma nat e dingre ɗe ñalawma hande o ɓe garti hen ko wayno Real Madrid Olympique de Marseille ɓe ganduɗa kañum woni Bayern Munich Chelsea hani e Manchester City walla ni Napoli ɗum kala ene jeeya e pottite ɗe ganduɗa hande ene jogori wadde ko yewiti e on ɗon ligue des champions kono ɗum ko kam musidɓe jahandiyankoɓe ɓe garti e éliminatoire ko yewiti e coupe d'Afrique U17 ɓen ɗon sukaɓe duuɓi men ɓurani sappo e jeeɗiɗi ɓe garti tan e on ɗon tirage au sort mo ganduɗa kay waɗama ɓe mbi Sénégal ene tawe e groupe B o wondude e Sierra Leone Mauritanie kam e ɓe ganduɗa kañum woni leydi Guinée bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe ayaw PDTV ko ɗum ɗo woni komin kemno ruɓinanade ko sifa e kelle galene jaydeji leydi Sénégal adi meɗen e ruɓindo jayndeji wonata ko ñalawma janggo so ken haaji ɗo e nden min mbiyan jokke ɗoftade kam rewinade programme uji ɗi PDTV wode jijjite wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama.